Moulay Ismail Diallo, mi salmini on. Awa, haray men salmitike. Hooreejo leydi Guinée, ɗum ko Général Mamadi Doumbouya, o yaafike Moussa Dadis Camara kaso ngo duuɓi 20. Ngol yaafagol Moussa Dadis Camara waɗi fayda bimbi ñande nde hooreejo leydi o ƴetti pellital gonngal, ɗum noon ko décret holluɗo ɓe lorriiɓe e ɗi warngooji 28 septembre, ɓe fof maɓɓe ɓe hettay hakkeeji maɓɓe. Mbele ngal pellital makko ɗo, ngal yaada e politique wallitagol lorriiɓe ɓen, wallitoo kadi lorruɓe ɓen? Kanngal tun no ngal ƴettiraa non ka kaydiiri pellital ngal, haray hingal yaadi e jokkere enɗan, hingal yaadi e politik, hingal yaadi kadi e sariya ka kaydiiri. Kono ka huuwugol ɓay hiɗon anndi itti ka tawata wonndema ndin ahadi ɗon ƴettaama haa ɗun laatoo mo kala inna henndike ko henndotoo kon ɓernde mun ɓuttii, on anndi haray ɗun ɗon en anndaa ɗoo e ɗun ko honɗun waawata waɗde. Ko fotunoo hara ɗun ɗon lanni, on tuma non si ɗun ɗoo kadi hikka ɗon. Ko holno haray ngal pellital yowondiriri e politique? Ko sabu Moussa Dadis Camara, ɗen anndi ko e ngal diiwaan Guinée forestière o jeyaa. Ko sabu ɓay himo jogiti yimɓe e ngal diiwaan, haray ko ɗun saabi yo hooreejo leydi o yaafo mo, walla ko honɗun? E ko non woniri, ɗon anndi itti waɗii ɗoo saa'iiji seeɗa, haray tammbitagol CNRD on hino jokka, laamiiɓe ɓen e mojobe buy hino immi. Kono ɗen anndi ɓay ɓe yahii ka foore fayda ngol konngol ɗo yaltituno e nder faaleeji ko tawata kon kamɓe ton haray hino waawa ɓe welde si tawii waɗii ɗon haray hannde kadi no gasa. Si ɗun ɗoo waɗii, waaway ɓe wallitaade, ɓe tammbitoo haray CNRD on. Ko ɗun waɗi e tamawu sikkaa ɗoo no hakkil no waawa yaarude ɗon. Haray ko ɗun waɗi si innaa jooni, awa ɓay haray kanko Moussa Dadis Camara ko ton o iwi, o woni no président, wi'en ko ancien président, tigi haray ɓeynguureeji makko ɗin e yimɓe makko ɓen fow, si tawii nanii ɗun ɗon, kañun ɓernde mun weltoto, on tuma hay si ɓe innataa ɗoo ɓe fow maɓɓe ɓe tammbitoto, kono wooday tammbitiiɓe, awa haray kadi ɗuuɗataa kadi dartotooɗo, ɓay hiɗon anndi anngal dartagol ngol tun, haray ɗun ɗon no waawa wallitaade e kamɓe faalaaɓe ɗaɓɓude laamu ngun. E yiyannde mooɗon onon hannde, hay so tawii Moussa Dadis Camara sokaama sabu ko ko waɗi 28 septembre, hollaama o waɗi ko ɓe innata ko warneɗɗanke, o sokaama duuɓi 20 kaso. Haa jooni himo yiɗaa e nder ngal diiwal makko, himo waawi bambude Général Mamadi Doumbouya e suɓngooji arooji si hawrii on yaltii, tawa ɗun waaway okkude on yimɓe? E no waawa okkude, ɗon anndi jamaa on ko holluɗen ɗoo kon no gasa hay si ɓe wonanaa, kono si ɓe dartaaki ko woni arde kon, haray kamɓe immaniiɓe ɓen hiɓe waawi heɓude laawol maɓɓe ngol, ɓe jokka ngol laawol ɗon. Tawta kadi non ɗun ɗon hiɗen anndi Capitaine Moussa Dadis Camara ko militairejo, awa hiɗen anndi tigi tigi saa'i makko on, piiji ɗin no feƴƴiri. Neɗɗanke fow mo mun on, ko ɓe innata kon no wa'i woo, no wa'i haray, kanko haray ɗoo giggol, ko tawata waawataa iwde ɗun ɗon wonay tun hakkunde maɓɓe. Ɓay en yi'ii wuren ɓay décret on yalti, e welo welo ko waɗi kon, woni ka ka o hoɗiri ɗon telen Konakiri, woni ka ka ɓeynguureeji makko ton, telen Nzerekore e foore on fow, tigi tigi ɗun ɗon tun no holli haray ko welo welo ɗon, haa jooni kamɓe ɗoo haray giggol ngol no ɗon. E ko honno no wonirta ɓe bakitoto mo maa ɓe bakitoto yaltinɓe mo ɓen, ɗun ɗon fow haray welataa yewtude fewndo ɗoo. Ko woni tun haray innugol dartoto ɓen ɗon, haray ɓe jaɓataa hay kamɓe goɗɗo darto ɓen ɗon tawo fewndo oo saa'i ɗoo, ɓay haray ngon welo welo ɗon tawo no e hakkillaaji jamaa on. Ado Moussa Dadis Camara yaafeede, ɗen anndi warngo waɗi kadi ko ɓooyaani e nder Nzerekore, ɗun ko e o stade maɓɓe. Duñindiro waɗi, yimɓe ɗuuɗuɓe maayi, woodi pelle société civile holluɗe ko timmi yimɓe 150 maayi hen. Hari pelle société civile e ngal diiwaan e yimɓe heewɓe hino immi dari ngam etagol yo goonga annde ko honɗun feƴƴi ɗon. Mbele yaafagol Moussa Dadis Camara waaway ittude gite yimɓe ɓen e ko ko wannoo ɗon, ko ko wannoo e nder o stade? Eey, ɗun ɗon hino waawa ɗuytude. No gasa ittataa few, kono ɗon anndi haray waɗay ɗon piihun ko tawata wonde si ɓe fokkitiri yaarugol ɗaa, hakkil kin kadi inna a annditee dey ɗun ɗaa kadi. Maa ɗun si woɓɓe wowlii ɗun ɗaa, woɓɓe yiltoo inna hey, awa haray dey ɓay président, ancien président on accitaama. Tigi tigi laamu ngun kadi haray no ɗon ɓe inna hiɓe waɗde enquête, ɓay ko ɗun ɗoo woni ko wowletee kon, inna no humpitaade, si fuɗɗaama yewteede no gasa, ko ɗun ɗon hikkinte fahin yeeso jamaa on, meɗen tefude, meɗen tefude, meɗen tefude, haray ko ɗun ɗon fayda jamaa on wowlante. Ko inneten ndun muraadu waɗundu ɗon, ko muraadu sattundu, awa, kono ko président Dadis accitaa kon kadi haray no wonani ɓen ton, maa no wonani buy welo welo, Fayda ko ɗum ɗo wona hejjindineede, fayda ndaare no saa'i on feƴƴira kadi haa ñande goɗɗum goo kadi, e yan. Moulay Ismail Diallo, mi yetti on sanne, on jaaraama. Awa, on jaaraama.